hosa vertero to haɗo foti a wara sanja dede animation je bindi maju a yiɗo sanjo ame maju a yiɗi fu kalte irada bindi je a yiɗi pat ɓe waddan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bandiraɓe taweteɓe ko kuma laaroɓe video ji amin hedi chaîne jeyi fasaha tv. On kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar inchallah. Mi wangitiri be videowol dow ɗuɗɓe ɗo ƴamta ne ɓe ngarata ɓe ta'a sticker je ɗon bana video sticker fere kam ɗon je ta'ata hedi WhatsApp man amma sai dai foto ta'antama je video a yi'a ɗum yahani bana goɗɗo ɗo wolwa ba noena be ko nande majum ni ɗum sticker amma yi'a goɗɗo ɗo dimbo ɗuɗɓe ɗo ƴamta ne ɓe ngadirta ɗo majum. Maɗayno ni waɗugo video hande ɗo nyalomare altine ɗo to nden mi yi'ai man ɗuɗi hande fajira waɗi himɓe ɗuɗo ƴamyam mi acci manda video man to yanayi cukleji am bo on giyan mi wangite ha fuɗɗam video majum ngam majum kadi en nasta en giyan dara video no haɓi ladorago amma hide ko en nasta nder video man bandam to a yejjiti a abonayno useni miɗo tore a habda hedi les video ɗo a yi'an hedi jungo an nano hedi jungo a nyamo aɗo yi'an haɗo waɗi s abone a ɓiɗa dow ton to a ɓiɗi dow to waddante lunguruyel gotel sai a ina dow lunguruyel go kon gartan kon tatton sai a ina dow je ɓalel ɗo on hollata a aboni en non ha fahin a ɓiɗana en like ƴamol maɗa fu to a woddi ƴamol a accana en ƴamol maɗa hedi les commentaire to Allah lami ɗo hoddiri min jaɓan to Allah muyi. Ngam majum en nasta nder video bana ni aran man ni tabitina aɗo mari connection nden bo a maɓti connection maɗa to maɓti connection maɗa tefa application maɗa je play store nda ɗo on play store meɗen to a nasti play store sai a wara babal windugo inde sai a winda bana mi windan ma ha sera ɗo sticker maker to a windi banni on ɗo ni shikenan sai a tappa recherche to a tappi recherche waddante banni sai a wara hosa nda sticker man application man dow je dow ɗo waɗan recherche seɗɗa banni ba yiyata ɗo waɗa recherche ɗo. Ok to shikenan nda to waɗi recherche banni waddante application man bana ni a yi'an hedi jungo nyamo ha ɗo waɗi installé nda ha ɗo a yi'an ɗo wari installé sai a installa to a installé timmi hollete ouvrir ha ton ɗo man ɗo hollete ouvrir sai a wara ouvrir ni ɗo holli am open ngam be english ko bo mi be anglais to en waɗi open a yi'an nastinta nder application man bana ni to nastima nder ton a yi'an nda please ha les ɗo nda a yi'an nda please ha ɗo tammi on lari please majum ɗo hatton a warata ina ha please man ɗo to a ini waddante zaɓi ɗiɗi nda mi holle nda premier haɗɗo nda deuxième bo haɗɗo nda normal nda animation ɗo ma normal je hedi jungo nano ɗo afan en loro ɓawo seɗɗa nda ɗum ɗo ni yiɗi on fama ɗum boɗɗum to a ini do please man ɗo waddante banni ba yi waddi ɗo nda ha ɗo je premier ɗo animation mana je video go to nda ha ɗo bo normal ɗo kam je photo tan to je te mari haje hollugo fotti en kolla ɗiɗi fu amma en kolla dow je video ɗo inchallah. To ta wari banni animation a memi dow je video go waddante video ji maɗa je woni nder téléphone maɗa a suma video je to on a yiɗi a waɗa appi sticker be muɗum nda video ji majum bana ni alal misali en cuɓo videowol gotol nder video ji meɗen en ngaɗa mi hosi nda video je ɗo to a hosi nda ɗum ɗo ɗo yaha on fu foti ta'a ha dede je marɗa haje fuɗɗa to a yiɗi accan a wartiran video man dow ronde banni to a yiɗi ba wartiran dow kat kare en lori ɓawo to nda ɗo ɗon dow kat kare nda ɗo bo ɗon dow ron ɗo bo ɗon dow normal banni man ne video man woni banni sticker man yahata ɗo bo dow kat kare ɗo bo dedei maunugo video an on a foti nanga be hondu maɗa ni fonda dedei ne waɗante nda tammi on gini no mi ɗon fonda banni on a waɗirta sticker majum je video. To mi waɗi banni mi acci to noi a warata a angstira ɗo majum ɗo a yi'an ha dow nda ha ɗo a yi'an nda ha ɗo waɗi save nda ɗum mi tammi on gi save nda ɗum ha dow ha mi sapotoro ha ton man ɗo foti a wara ina ha ton bana ni waddante be français mi anda ni waddirante hollete ko angstira magna ko noena mi anda kadi mi wattani ma fu ɗum hatton man ɗon a yi'ata ka to a yi hatton a yi'an nda ɓe ɗon ngaɗane kuje ɗo banni ɗo ba wigo ɗon télécharge ni hidde ko yaha angstira ne ngam ɗum video ɗum teddan seɗɗa to timmini waɗugo recherche bana ni a yi'an nda waddante ha lesa ɗo fahin a yi'an to woli ko a yiɗi windugo ha ton nda ha ɗo
mi yiɗi on paama video ɗo boɗɗum bandiraɓe, je to en ngari video on en marai haje lorago fuɗɗita waɗugo video dow ton. Nda haɗɗo a windan ko to woli ko giɗɗa windugo, masalan han binda ko be français ko be arabiya, be ko binduɗa pat en ngana assalamu alaikum. Nda en ngaɗi assalamu alaikum, ta yiɗi haɗɗo a waran a tefa couleur je a yiɗi, bleu, verte, jaune, orange, an kam ni nda couleur je an couleur en hosa verte ɗo. To haɗɗo foti a wara a sanja daidai animation je bindi majum a yiɗi sanjo, a mema je a yiɗi fu kalte iraɗa bindi je a yiɗi pat ɓe waddante a waɗa. To nda mi hosi je ɗo fottaniyam, to haɗɗo a yi'an nda ha dow ɗo, nda haɗɗo tammi a yi'a mi sappi ɗo. Hatton ɗo to a memi aɗo dasagal to mauningo bindi am be famningo bindi am, mi tammi a lari nda bindi am nda ɗo mauna ɗo famɗa, ɗo famɗita kadi afwan fulfulde am sai be hakkilo ko ngam bo ok bannin sai a yi'a nda ha dow ɗo ha ɗo waɗi don, mi anda no hollata be français, a ina ha ton. To a ini ha ton ni sai nda waddi bindi am haɗɗo, sai haɗɗo foti a nanga hedi jungo ma nyamo banni, a fonda bindi am wona daidai ha a yiɗi bindi am wona, a je'ina ɗi. To nda mi je'ini bindi am bana ni, sai a hosa wara ina nda ha dow haɗɗo go, nda ha ɗo. To a ini ha ton ni c'est bon, a enregistri hunde ɗo majum, nda ɗo enregistra. To timmi hollete save sticker, nda ɗum ha les ɗo fahin bo. Kugal mangal ɗo hoyi amma bo ngol ɗo sali seɗɗa. To sai a hosa wara ina haɗɗo gam sappiɗo, to a ini hatto ni shikenan nda waddante haɗɗo foti a winda inde je a yiɗi wona dow sticker majum, kala mo lari fu andi ɗum an on ta'i sticker maɗa. Masalan en ngara bana fasaha, nda en ngaɗi fasaha haɗɗo foti en ngaɗa TV. To mashallah to en ngaɗi bannin timmini sai en ngara en ina don. To en ini don nda ha les haɗɗo yi'an add to WhatsApp haɗɗo. Mi tammi on lara mi sappi ɗo. Sai a ina hatton go, to a ini ni shikenan waddante WhatsApp ji mana. To je premier ma WhatsApp je simple deuxième WhatsApp business. Ha yiɗi watugo sticker man pat foti a wata, en wata ha WhatsApp je business sai en wara en ina haɗɗo. Mi tammi on lari nda haɗɗo on en inata. To a ini haɗɗo go ni c'est bon, sai waddante banni a wara ina ha ɗo waɗi add. To a ini haɗɗo add go ni shikenan nasti WhatsApp maɗa. Foti a wara a iya haɗo open WhatsApp. Bandiraɓe ɗo on ragare video meɗen je hande, sutten fotti ha video je yeso to Allah lamiɗo waddiri. Assalamu alaikum. Ɓe kolli man sticker man joɗorto. Aran to a memi haɗɗo waddante pele sticker ji maɗa. To waddani ma hatton deuxième sai a wara a mema ha je ɗo. To a memi hatton sai bon a tawan sticker